kanko oɗon Dia Mamadou eɗen mbawi wiide wona jeddi 1712 jinama pirɗo e tani koen pirɗo e hayre payto wiyete ogo koɓe ogo hande ɓe kontete kono jibina ko kombol Sénégal haalano tan ko halpulaar en tato goɗɗo suusano haalde ɓe kalno yimɓe joni kolɗo laamu on ngar kono heccanki ɗum ɗo ko kaldo hande ko laamuyel heccanki wona laamu hande Coumba Kaba ko ande laawimi mbeɗa welti mbeɗa haala bandiraɓe sehilaɓe kanko Dia Mamadou kanko wonno chef de gouvernement ko ummoto France ummoto Italie ummoto Japon fof kanko taƴanno on wonno chef de gouvernement joguino assemblée nationale Sénégal ko Aboubacry Kane sa rewe koyɗe a dawi a ummi wuro Alpha Idi Mamadou aɗa wawi to gottiyade o woɗɗani koye département Podor kanko wonno chef de gouvernement ko Sénégal e feeji fof koye makko arata wi keddiɗo tataɓo ko diini alay say nutal haalano lewruyama eɗen korala walla rewruyama eɗen taƴa gasi goɗɗo suusa haalde ko hummoto makka e Algérie Tunis fof ko hum aratno ɗi wi tede gonno e Sénégal hande noon jaala hawaji keewi goto fof watte sirkude bandiraɓe sehilaɓe ko noon woni ko hunde woni so tawi laamu kay haalama Allah waɗi bomin keeɓi indépendant laami leydi ko gorko biyeteɗo Léopold Sédar Senghor eɗen gandi ba makko ko lamar ko jontanoɗo no feewi woɗi ko fite Joal yaay makko ko jawanɗo Dia ko Mbumba jibina ko tulel bawɗi aram keɗoɗon mi de ba no yum makko wiyete ko ñilan Bokum Dia ko Mbumba ɓe hen ɓe ñilan Bakum hayso yimoɓe mbiyata ko Senghor domi yaay ñilan ɗon tan ɓe gandi ñilan ko ɗo ko ñilan Bokum wiyete jibina kadi ko tulel bawɗi aram jannguɗo école noon no feewi gasni fati koto affaire kiisiga yagal ko ɗum yaari yehi ina yiilo golle ari ƴettaɗo ɗo mbimo ɗo Joal bamou Senghor ƴettimo affaire yo wona ɗum kiisiñére o woni boye muɗum debbo muɗum sanki ƴetti yummum Senghor ko ƴetti ñilan Bokum jibini Senghor paame yummum Senghor woni no mbindan bamou Senghor ɗum ko Siley Thioli wi ni e ɓoggol Alpha Idi Mamadou son jii ko itti ɗum noon jagge bisimilla oɗon gande kay kam halpulade mata ɓoylide oɗo de gaddi laaɓal leydi Sénégal ɗo yummum ko halpulade pullo kalo pular jawanɗo gasi Allah lammini refte makko ko monsieur Abdou Diouf oɗon gandi filte ko Elimane Amre Dia ko hakkude wan oɗon gandi e Mbumba ko ɗo woni aɓe mbiya ɗum Aja Coumba Déme aɓe nawamo to e nokku meɗen eɗen gandi jama alwali kono lassi mabɓe tigui ko wan soɗon teskiɗi to duuɓi ɗi gonɗon filde Elimane Amre nde ko ɗum ɗo woni lefol mabɓe Abdou Diouf no participe ɗum ɗon yummum bamma kadi ko yummum kadi Abdou no tani ko jibinɗo bamma kanko Abdou Diouf ko pullo Dia ko Louga bandiraɓe deke kay suyama en ganda laamuji e ndaw ko majjina ɗon bandiraɓe sehilaɓe e refti hen ko oɗon gandi ko Abdoulaye Wadda bamum Dia ko jomandu ummi koye Mama Wadda yummakko wiyete ko Aissata Dabo Dia Kolda yo Allah yaafo mo liggotonoɓe noon ɗo wiyete Kébémer Allah waɗi kawri toon woni dewgal yummum kadi kanko kadi Abdoulaye Wadda yummakko wiyete ko Aissata Dabo kono yummakko kadi ko pullo ko bamu yummakko woni Socé bandiraɓe ko leñol gongol woni ɗo Allah addi makki Coumba Diarel Hamme yumme bamum foof ko halpulaar en fulɓe meɓe Amar Abdoul Ndouloumaji Coumba Diarel Hamme eɗen gandi ko holtoon nokku men biyeteɗo Guigui ko ngal ɗo gueɗal Allah waɗi pullo yeehi kadi ko pullo lomtoto so baro yiyete baro goɗɗo kostat Coumba Kaba ndimi mi weltanimama no fewi mi salmini ɓoggol Alpha Idi Mamadou ngol laamu kay en ɓooyi hen on tinnima noon on cippiri hen on kaɓama on ngati on ngacci ko koye mon balluɗon ko ni tigui watte ni tigui yoni so neɗɗo wi halpulaar en jingata halpulaar nandirani wona gonga ko an woni mo nandiraka oɗo bonnu nandiral amen ko an tan woni mo nandiraka
halpulaar en meeɗa lurdude hay subaka goto kala ko Allah yinno halpulaar en nandiri sabu halpulaar en meeɗa yeddodirde so yimɓe ne juula kuccita ko funnanke ɗum wala jeddi halpulaar en ne nandiri bandiraɓe tisubar ko darɗe nayyi takkusan ko darɗe nayyi futuro ko tati gueƴa ko nayyi subaka ko ɗiɗi en meeɗa yeddodirde waktuji Allah joyi ɗi en meeɗa yeddodirde enen gandi fof ɗo tan hawri fuuta fof ne hawre gonɗo konngol gotol enen fof en nandiri jibane hermi heddi ko ñamɗo e goppuɗo en nandiri sangara ne hermi heddi ko jarɗo e goppuɗo ono bandiraɓe hoto wiyata tawi halpulaar de ñamɗo haari foof en nandirani keddaɗaɓe daɗa tan ko an min daɗaka amin nanodiri min daɗaka heddi noon ko huude noon wawa kadi wondude fofof ujunere mbaalu fof wawa ɓuttidde wonde tan ko fooƴi aɗa jogui sefre ujunere kanƴi fof koɗi ɓutti wona gonga dañete tan ko fooƴi dañen gallaji dañen laƴoji leñol ngol yaaji heewo alhamdulillahi rabbil alamin Allah sabu en mbiyama hande ko fuɗɗi hande yiitede e nder oɗo aduna ko winda noon ko winda ko temedere e capanɗe jeeɗiɗi e joyi million bani adama fuɗɗi ɓe yiitede Asie e Europe e Afrique ndeke noon yen paam ɗum ɗo fof so fini subaka wiye moon ɓuttiɗo wawa wonde ko sirkata ne wima yiiɗa makki walla iwi jeero ligga ko yimɓe bolle puuɗi en gona gornani mum ni amin gandi minen de ɓulloɓe gandi mbiya o liggaki ɓe ko gornani mum nanɗo de a wornani kay makki orto ñum kam omo bonnata noon bonnata ko Allah bonnata tan ko an sernaɓe meɗen Alpha Idi Mamadou en wonko mbi en oɗo mo gonɗen ɓoggol meɗen ɓe mbi meɗen so Allah fewni neɗɗo aduna fof so rendi wawa bonnude